Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka ɗum derɗiraawo moɗon Adamu DG application. Hande bo mi waddani en dedei lawol ngol goɗɗo tokkata yaha Supprimer Compte Google en mbiyata address email. Dedei ko larani supprimugo Compte Google, mi waɗi no video mi accani on ha YouTube dedei no supprimirta. Ma dedei no supprimirta man ɗum dedei no on yahata on ittira en wiyata enlever le address, dedei no on yahata on ittira ɗum ha telephone moɗon tan. Voilà, donc hande mi waddani en lawol ngol on tokkata ha on yaha on supprime address mai warta bana nga wala sam, warta nga wala kanga kam. So on watan en hakkilo ha nder videowol mai tokkengol ha ngol timma. Arande man ni derɗiraaɓe, to hande on feni warugo ha sen amin yonetenga DG application TV, taijite warugo gal jungo moɗon nyamoɗo, nda on tawan bindi daneji nder babal ɓalejum, o wara on mema dow ton mai banni. Tammi to on laari ton memi ton ɗo windi sabone, to on memi on aboni, sei on lora on mema dow toɓɓere danere ɓe hollata on ɗo, nda sei on lara on tawan ha ɗo warti toɓɓe 4, sei on hosa toɓɓere je dow ɗon mema dow mare toɓɓere ɓalere ɗo, on mema dow mare banni. To on waɗi banni on aboni, kala dedei video je min jippini fu waran hamon be lawol koyngol. E nonnon ta yejjite warugo ha jungel ɗo on waɗana min jem, on iya dow magel banni. To on iyi banni ɗo on waɗi jem hollugo videowol mai woɗi on. E nonnon ta yejjite warugo ha ɗo ha windi partage ɗo, on iya dow ɗo banni on partaja nder group ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi e majum. E nonnon ta yejjite warugo ha ɗo on ƴama min kala kon mari haje fu ha commentaire ɗo on windana min, minon bo min wawan min waɗana on. To derɗiraaɓe en mbi dedei lawol ngol on en tokkata en yaha en supprimer address email ha telephone meɗen warta address mai wala sam derɗiraaɓe. Arande mai ɗum nder Google en nastata en wara en tefa Google. Nda mi tammi on laari application Google on woni ɗo. Mi tammi on laari dedei application Google, sei on wara en mema dow Google mai banni. To en memi dow Google, nda no ɓe waddani en, sei en wara ha en yiyata ɗo, laare ha ton mai boɗɗum. Tammi on laari bana dedei ɗo windi ayel ɗo, inde address am mai on fuɗɗiri Adamu, mi tammi en famtotiri. On wara on mema dow address mai banni. To en memi dow toɓɓel mai, donc mi tammi on laari ha ɗo ha ɓe holli on ɗo windi gérer votre compte Google, tammi on laari ha ɗo. Donc address ɗo man to kanga on mari haje supprimugo, address nga ɗo nga on yiyata ha ɗo mai Adamu Adams 938. Donc on wara on iya dow gérer man ɗo banni. To ni dow gérer mai, donc sei on dasa ni gal jungo mon nano, sei on wara ha windi données et confidentialité. To on wari ha données de confidentialité, sei on dirta ha les, sei to on wari ha ɗo ha ɓe windi supprimer votre compte Google, tammi on laari supprimer votre compte Google, donc sei on wara on mema dow ton mai banni. To en memi dow ton mai ɓe waddani en banni, sei en wara ha windi continue, tammi on laari continue mai ha ɗo, bon sei en wara en mema dow continue mai banni. Donc ɓe holli am mi waɗa kode ha telephone am, sei ma telephone am, ko bo empreinte, donc sei mi waɗa empreinte mai banni, mi mema gal hodu. Ɗum ɗo patienta wane dedei réseau kamtel ɗo dérange ha ɗo. Donc to ɓe waddani on banni, sei on wara ha toɓɓon ɗo, e donc on dirtata on banni. To on dirti banni, sei on wara ha ɗo ha mi hollata on ɗo, tammi on laari ha ɗo, on wara on mema dow ton mai ha windi supprimer le compte. Bon arande ma on arta on kosha ha ɗo taw, on arta on kosha toɓɓon ɗo ɗiɗon on yiyata ɗo, on kosha kon.
on iya dow makon banni on kosha, to on koshi nden on wara ha ɗo go mi holli on supprimer le compte, on clika dow ton banni. Voilà, mi tammi on laari ɓe holli en votre compte Google et tous les données associées ont bien été supprimées. Bon, nda ha ɗo ɓe holli en récupérez votre compte, e non to mi fasiti diga jotta mi vi mi lornitan compte mai, mi foti mi mema ha ɗo mai mi wara mi lornita compte mai mi récupéra nga. Mi tammi on laari ha ɗo no ɓe windi, donc banni ɗo to neɓi seɗɗa ni ɗum asan ɗum ɓe hollata on dedei on récupéra compte mai, nga wili mai on banni. Ɗum banni on lawol ngol on tokkata on yaha on wila adress email ha téléphone moɗon. On yettama, on yalanama khairu derɗirawo moɗon des jeux application, e non habde partage vidéo mai ha nder dedei groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi e majum. E non habde ƴame min kala kon mari haje fu gal commentaire vidéo ngol man ɗo, inchallah minon bo min wawan min waɗana on. On yettama, on yalanama khairu, wassalamu alaikum.